Assalamu aleykum, onon wonɓe men suivre nokku kala ko woni ɗo, mi hewri ko men lande ko so tawi ɗon e jam, he min ko bewre, minen gari meɗen e jam. Merci beaucoup, onon wonɓe men suivre nokku kala ko woni ɗo, woni ko télévision wonɗo men darde, Jama TV, woni ko chaîne am YouTube. En fait, nokku kala ko wonɗo, si ko Lagine wonɗo men darde, mi weltani ko, si ko Dakar, si ko Ziguinchor, Bignona, Guinée Conakry, he, mi inni he ko bewre. Et puis, commente, partage on kadi, sina bewre, wona mo bewaga mi jokkata lan. Alors, donc, surtout noon kadi, suivons men souvent, Jama TV hara ɗon ƴetti tanga men on, parce que men ala ɓuri on onon, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa no giɗo Jama, Dream Company, Souleymane, on fof équipe Jama TV on, merci beaucoup, mi weltanike on moƴƴa moƴƴa noon, parce que ɗon andi, ha, ko min jo manti ɗon, ha, so woɓe no ko jum, ha, c'est la bombe d'énergie, ha, ande noon la mbaɗi ɗon deux invités ɓe, hiɓe laba, couple ji maɓɓe ɗi no fotti, hi? Kono ta bungana ka, ko bungana ka, ha? La andi ɗon laba ɗo fotti, ha? Mana onon ɗo ɗiɗo son yiɗindirali. Ka ɗum no tawaka toon. Non, si mi yiɗindiri, mi géré hakkunde amen. Si no yiɗi géré. Donc, mi, ah, ok, ko mi naafiki, donc mi diru. Non, non. Ah, ok, non, je comprends, donc mi faami. Alors, ɗon andi noon ni ni, hiɗen andi ko fewndi ko réseau ji. Donc, min Asietou, mi wata arde Jama TV ɗo, mi waɗa émission an on, hara mi haalali ɗum, hara déjà ɗon andi no manki. Parce que eɗen sutti ni ni, Aissa Kindia, Halima Ba, ko réseau ji, ha, hiɓe jaaɓondirde, woɓɓe nena ko min jaaja ma, ko mi nena ma, ko mi pati ma. Min noon hara ko mi jaajo homɓe. Parce que ɗon andi ko ɗon on accepté tun, andi mo be nandi jaajo mo, ko so tawi on accepté, so on accepté ta. Mais andi sûrement on accepté, mais hara on wowlata. Donc, giɗo, si c'est bon, na mi wowli de. La andi sûrement e nodde wulum walan, o wowlana en, kono min piiji gono ton, mi wata wowlugol. Giɗo, si c'est bon, son oɗo honno Halima Ba on déjà woni disponible ko chaîne makko YouTube, yehe taw ndaaro mo, partage on, abonne ɗon, waɗon commentaire ji ɗi tawata ala no yennugol, parce que onon kadi on faamay, andi hunde si yalti ko yon soutenu, acciru ni innugol ko yon exagère, ko yon yennu, ma ko commentaire ji waɗa woɓɓe waɗoɓe vidéo ji ɗin ko TikTok, hara ɓe wola piiji ɗi tawata vraiment goɗɗo wata ɗi heɗitagol. On ande ɗum ɗo ko pagaille, game ko ɗum ɗo welni game, ɗum doit famde ɗum ɗo. Min e hoore an ɗo, si mi waɗi émission, mi classali woɓɓe gono to, hara ɓernan déjà ɗo andi walaaki. Laydi classe! Halima Ba, giɗo, Jama, si c'est bon, mayen. Let's go. Mais lan anndi sûrement ɗum ɗo hinaa mi wowlata. Parce que menen ko problème woni wo menen hiɗen ton. Ɓay Allah waɗi tanti an Wulu Wala no ɗo. Lan anndi min mi fuɗɗike gentagol ngol ko onon. Kono yiɗon clip on, assalamu aleykum. Aleykum salam. Tanti Wulu Walan, ɓeyngu Koda no jama faamira. On jaaraama koy. On jaaraama, no alaa toon? Ko Madame Nayla, kaa ko Madame Poro? Ah, ko haɗa, jooni waɗen no Madame Poro Poro on taw, kaa ko Madame. Madame Poro, mo Yalla waɗi on sikki ko on porto jaɗa ko on Poro. Aray ɗo jooni tigi tigi on. Minen min yawno min waɗoy enquête toon. Ok. E min ndaari min tawi. Jaka Madame Poro. A wiyay ko Madame Aïssa Kindi, a wiya Poro nani. Ne. Ɗo jaka ko Poro. Ok. Jooni noon hannden kadi mo wowla innata Poro haray min haray ɗon ƴakkaaki. Jooni ko arten kadi toon ko Nayla. E Madame Nayla on. E Madame Nayla on kadi ko min yawno mission on enquête. Ari meɗen ƴetta waɗugol enquête, min annda ko hombo woni Madame Nayla. D'accord. Min ndaaroyno, min tawi ko Halima Ba. Jooni noon ɓay Allah waɗi ko Madame Nayla e Madame Poro. Min tawi ɗon mi ronku anndude taw ko honto e mum min yarata. Jooni meɗen happaade haa so e winndo ka. Jooni ko honno yiiruɗon o clip makko yaltuɗo ɗo hannde on? Ah, clip on no waɗi nani. On tigi jooni hari acciti yamugol kono. Ɗo jooni o validi. Seeɗa ɗo ko koyɗen tun min woni dimbude. On anndi ko noon fuɗɗorte ko ya dimbu koyɗen haa yaha kono. Ari Aïssa Kindi ya nawri men telen to kono hannde o min artitiri télé Madame Nayla nani. Jooni noon ko honno hara ɗon faala sérieuse, hara ɗo jooni ɗon faala ɗum ɗo continue, kaa hiɗon faala ɓe accirni Aïssa Kindi e Halima o? Ɓe acci, wota wowlinde accire ni haa ɓe sikka. Kaa, ko ɗum ɗon mi kadi wonno wolde. Ɗo yo ɓe continue, ɗo meɗen habbi Aïssa Kindi ya yo yotto. Kadi, parce que no metti kaa, ko ko Halima wowli ɗo, no metti. Franchement, min si ko mi wonno Aïssa Kindi ya ne. Na ɗo ko hakkunde men, goɗɗo alaa hen nan. Goɗɗo alaa hen nande, ko hakkunde men. Faɗa ɗo ko hakkunde men, ko Ko hakkunde men, ko secret. Min si ko mi wonno Aïssa Kindi ya, mi accantamo ɗo. Ɗo nde no waɗa ɗo un mois. Hara mi yaltini min kadi goɗɗum. Andi no ko, andi tante Wulu Wala kono ɓurla muusude. An ko honno wata fewtude goɗɗo innamo, hiɗa wola ɗon innde fayda, seedidaangal ma, ko hombo on tigi woni e wowlande? Ɗum no metti, min mi jaɓata ɗum ɗo wowle. Ɗum no metti. No metti. En tout cas, si tawi ko vrai, ko goonga, ko an, ko wi kon ko Sa Majesté. Yo joɗɗin kadi min annda. Yo ittu Nayla on o watta goɗɗum goo kadi. Min on doy ɗum ɗo. Min faami ɗo yo yotto ɗo Poro on ari Poro on ta gooto jaɓu wiyeede Poro. Poro no metti ka. Nayla on kadi, imagine mo Nayla, Nayla. Nayla, cela veut dire que a wawata hay fus. Ça veut dire hay henndu ari wifi mo tun o yanay. Allahu Akbar. Non, min, non, ɗum ɗo min, j'ai pas. Non, tante Wula, min ɗum ɗo ngalɗini la, min ɗum ɗo min, ɗum ɗo wela la few, surtout Aïssa Kindi a moodi. Minen sikkuɗo haɗa Aïssa Kindi a no sofi. Kono non, iɗa anndi kono mi faalama yeetagol kadi. Oh, non, non. Hakkunde. Iɗa anndi Aïssa Kindi a faalano lan jattude Koda. Ne. Awa yi noon ka Madame Poro ɗo. E, ɗo mi accana ɗo. Ɗo weli lan. E? Ii, ɗo mi wiyay mo Poro bimbi, mi wiya mo Poro ñalawma, mi inna mo Poro kiikiiɗe. Nde miɗo waalo kadi mi wiya mo Poro. A innay noon ɗo ɗandi kono mi faala min sérieusement ɗo. Yo Aïssa Kindi ya yotto, anndi ɓay Halima inni anndi ɓe o annduno ɓe annintinay mo. Jooni mo be yo annintini oya. Parce que mo be maɓɓe hino mari piihoy ton. Mais hara ɓe tawnoraali en ton de. Iɗa anndi Aïssa Kindi ya no gasa hara huli. Hara o huli, gonga ma. Hara o huli no gasa o yaltintinta ɗo. Mutaaki. So o yaltintinaali noon tun hara o huli. Hara o huli. Ɗum no duwa ka neɓude ñaññay wota. Et puis noon fii Allah noddana lan ɓe to Paradis de la Vérité. Paradis, koto maɓɓe. Koto maɓɓe mahen dow, lanɗo Pular. Donc fii Allah wota ɓe ñippin ɗum ɗo, en yiɗa ɗum ɗo deƴƴa few, few, few. Min mi yiɗa ko ko deƴƴi. Yo ɓe accu tu. Paradis, mi sikki tun mi yahanay mo Dubai ɗo, mi ferma mo ka immeuble taw. D'accord. Mi jaɓita téléphone ji ɗin. Merci. Kanko mo faala kalmude, kalmotaako. Ɗo tanke men yottaaki Poro on. Ɓerɗe amen ne walaaki. Nayla on men yottike. Donc Poro on kadi yo yotte. Ani noon jooni Halima, Halima. Ɗum haray woni hula reedu. Halima Aïssa Kindi ya noon ngoy mi sikki tun mo huli reedu seeɗa ɗo o anndi. Jooni habboɗen ndaaren. En noddidiroyay kadi yewten ka secret. Si Allah jaɓi. Anndi noon Halima jooni wattagol talon, talon je ɗen noon no laba. Kono a yii ɗo mi annditaali Halima ɗo. Halima ɗo na nayla goy. Ɗo nayla on ka suudu so yehi ɗo ka studio. Ok, allez, merci beaucoup, Tanti Wulu Wala, mi weltani ko, merci beaucoup, vraiment. Donc, anndi menen ko ni, e guerre ko ni, hey, si affaire artiste on, onon fii Allah, anndi Paradis de la Vérité. Mahen dow, lanɗo Pular, acce fii Allah. Si tawi game on no sofi, min yiɗa yo waɗu vidéo ji, deƴƴinon piiji ɗi. Menen ɗum welta men, ah? Onon tigi ɗo sotti, Maxime BK, ah, e Striker ko ɓe fuɗɗino ɗo, jama o yaltini. Menen si deƴƴina yaltay, si deƴƴina yiɗa. Alors, arten e invité ɓe men, meɗo anndi ɗe mari concert le 28 décembre, si Allah jaɓi, ɗon e Douta Seck, Strike on e arde. Lan anndi noon hannde invité ɓe men, déjà hiɓe watti ɗo t-shirt ji ɗi labaaɗi ɗin. Rama, honno way, ça va? Ça va, sista, ɗa e jam? Ɗa e jam, ɗo uggini tout, a heed sur plateau on, ka ya quoi, ka janga? Non, anndi ɓay concert on arde, il faut que mi wona so. Donc, ayno tun miɗo uggini, kono ara fuɗɗaaki taw. C'est ça, allez, hiwri wonɓe ma suivre ɓe. Salamu aleykum, wonɓe men suivre, min ko Rama. Donc, ko saɗi mon ko tooni Rama, ko an ala jama. Sirno, ko Rama tun, sirno. Rama Balde, on no moƴƴani lan. Ah, fi on a ɗaɓal sirno. Bon, je préfère, mi suɓike ƴettugol innde an nden ko mawɓe an ɓen jonni lan ko. Mi kupa nden ɗo, mi ƴetta Rama Balde on, ça me va. D'accord. Allez, merci alors. Merci beaucoup. Lamzo Striker, déjà Striker amen on Dakar. Déjà min anndi mi la mari confiance e ma, on no way? Cool. Ɗa e jam? Meɗen ni, alhamdulillah. Akkatal sen ma, min kadi mattoɗo, parce que ɗiɗo sen ɗin laba, ha? Sa faala mi hokkete ɗum. Se yalti ko plateau ka ko ɗo joni ni. Sa faala ko ɗo. Ay, se geɗe après émission, a watte lan déjà fopi ya, déjà ɓe annda ɓe a kila. Ok, ok. Sinon? Ça va, alhamdulillah. Donc, hiwri on ɓe ma suivre ɓe. Yo, mi salmini notable ɓe ɓen Dakar, notable ɓe ɓen aduna lan fop. Mo kala ka wawi jooɗorgol. Voilà. Alors, déjà, mi ƴettino ɗo déjà, lan hooli, lan anndi kanko déjà, vibe ji ɗi no woni easy, no woni tranquille. Ah, mi arta e Rama la princesse, la diva. Hein? Donc, mi yiɗa watti ɗo hannde Striker. Honno woni ɗon préparade ni fii le 28? Ko woni arde kon le 28 décembre. Ha, soyez prêts, hein. Ouais. Parce que ce qui vient là, c'est quelque chose qui va vous impressionner. Ko annduɗon ɗon hoore mon, ko habbi on kon. Sincèrement, il y a d'autres même qui se demandent si Striker ara ma o arata. Il est déjà, non, tigi on yi ko feƴƴi kon ka aéroport. Ouais. Donc, soyez prêts. Ƴette ticket ji mon ɗi, mbeɗe tarɗi. Donc, ƴette ticket ji mon ɗi, meɗen habbi on Douta Seck le 28 décembre. Donc, si je comprends, ticket ji ɗi déjà ɗi woni prêt, ɗi woni disponible. Eh, ticket ji ɗi woni disponible ken partout. D'accord. Ils sont, les tickets sont disponibles. Gila ɗi yalti, a yeeyi buy ka. Addana en ɗo bénéfice, ɗi ngani ɗiɗo senden entre men. Ɗo e waɗa ko gunndo. E waɗa ko gunndo ka. To jaɓu yimɓe ɓe ngannda. Alors, Lamzo, yeah. Strike ko ɗo feƴƴi yehi concert makko on Europe. Ouais. Donc, ko honno arrivée makko on ɗo yo feƴƴude? Non, kaw Sadi, koko haalani famɓe ɓen ka vidéo kon. Ay. Ko prometi famɓe makko ɓen ngal kon. E, anndi concert makko on 2023 haa no sifeede. No sifaade, way. E ngal kadi, e, anndi chaque fois haray force heɓike quoi, en fait. O promotion ko waɗa ɗo kon, no ɓuri promotion 2023. Non, e ngal kadi non, kanka yo décidi, o waɗa e concert, meilleur concert du siècle quoi. A faami? Way. Ko minata notable ɓen fop. Ɗi woni prêt. Kala faalaɗo fetude nder 2024 on, yo aro le 28. Parce que a heɓata jour mo profita ɓuri le 28. E nder 2024 on de. A faami? Ko nominata notable ɓe wonɓe Dakar ɓen fof. Rama, an kadi ko no préparuɗa ñiñande? Hi? Ko no maranɗa Dream Company en tant que on ɗo addude Striker? Ko no mara ko wiɗa Dream Company? Parce que landi assisti concert makko feƴƴunoɗo ɗon ka, oui, oui, si je me trompe pas, non? Oui. Donc, ko no ɗum ɗo feƴƴiri, honno yiɗa organisation, ko no kadi waɗa confirmé na jama o? Sûrement yoɓe ar, ñiñande sécurité kadi no woodi total, parce que an tigi a assisti ay golle Dream Company ɗen. Vraiment, ko min ton arnoɓe ɓen Douta Seck le 23 décembre passé, si je me trompe pas. C'est ça. Ɓe yii ko feƴƴuno ton kon. Sécurité on hari no wonno, en fait, organisation on, c'était parfait. Ok. En fait, ɗon anndi Dream Company, il n'est pas n'importe qui. Donc, ton hulu innugol. Pourquoi tu dis ça? Dream Company n'est pas n'importe qui. Mais an tigi ɗa anndi côté organisation, ɓe yii ko feƴƴi kon ko Striker. Il faut détailler, j'aime ça. Ouais, tu détailles les choses. Côté organisation, yii ko feƴƴi kon ko Striker. Ouais. En yii ko feƴƴi kon ko Lollipop et tout, hein. Donc, ɓay koye wondiran goonga, Dream Company, il est le meilleur. Il est le meilleur des promoteurs. Ono ɗon, donc, ono ɗon confirme ɗum ɗon ko kanko woni meilleur. Non, wallahi. Ɗo sikka goɗɗo promoteur jo wata arde ni remplace o ɓura on, ɓura Dream Company. Minata de arata, kono wonɓe ɗo ɓen, Dream Company, il est le meilleur. Il est le Mais attention, il y a des promoteurs promoteur ɓe no woodi ɗo. On wata innude ko Dream Company woni meilleur e hoore. Ɗum no mi acceptata on ɗum. Non, non, non. Arrêtez-vous. Abo mi haalnama. Anndi ko woni organisugol concert? Ko ɗum woni organisugol concert? Na innugol tumi mi yoɓima an artiste on cachet. Ari a joui. Ko ɗum woni concert détail. Ko organisation on. Kono Dream Company waɗi organise ɗo ko goɗɗo go organise. Dream Company de un taw, e concert ji makko ɗi ara no sécurisé. Sécurisé, c'est-à-dire kala ɓe, ah, ok, juste. Donc, non, habbo mi haal. Non, non, habbo, habbo, non, ɗo ye feƴƴude ɗo. Donc, si mi faami, ɓe to hara ko. Min nalma ala de. Non, ko no wonɗa wonirde ni kono. Mais hara ala, ala. Ala honɗum, ala honɗum. Non, non, ala honɗum. Non, so haaliri ɗum ɗo metti la, wata arde ɗo ina Dream Company, il est meilleur. Il est le meilleur. Non, non, il n'est pas le meilleur. Min mi acceptata ɗum. Déjà, promoteur ɓe gono ɗo. Mais arrêtez-vous. Mais an tigi ka ko fii hara ɗo ɓay ɗon gollidude. Non, Dream ko min na fii meɗen gollidude de. Promoteur ɓen ɗo ɓurɗo ɓe lan anndi ɓe. Lan anndi organisation ji maɓɓe ɗi. Hono organisation ji maɓɓe ɗi? Organisation ji maɓɓe ɗi. Na hay ɓe gotum quoi. Parce que honno woni ɓe gotum? Kala fala inde ɓe na professionnel. Si tawi ɗum na ɓe professionnel. Je dis ça, na ɓe professionnel, organisateur ɓen ɗo. Kono an Lamzo habita, honto tippuɗa sinna ɓe na ɓe professionnel? Parce que lan anndi mi gollidi woɓɓe e maɓɓe. Ko ɓe golliduɗa ɗo an Lamzo? Lamzo an kantuma mi annduma ko game ɗo. Mais min hari mi anndani ma. Ah, hari anndalande. Hari mi anndama. Mais la anndi mi woɓɓe no anndi lan. Mais ko fii honno inanɗa ɓen no ɓe wona professionnel? Est-ce que Dream Company kanko ɗo wawi arde ɗo, arɗo hanki ko game ɗo, ɓe waɗi inde on wona professionnel? Hay so tawi woni ɗa yiide, hay so tawi woni a yii concert ji ɗin. Woni dogude kon vente ji ɗin. Ande Dream Company, il est le meilleur. An tigi ɗa suti ko woni feƴƴude. Non, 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 min mi ala sutade. Non, non, min mi acceptata o fi Striker kan no arde ɗo. Déjà taw non, non, habbe la, non, non, habbe, habbe, habbe taw, habbe taw mi ara. Joni Striker, o additimo ɗo, o additimo, acci ɓe artiste ɓe to. Faala ɗo inugol donc, il est meilleur. Habbo mi an, min ko point goto mi jontama. Dream Company tun addata ɗo artiste jo. Har ɓe discutal fi mbuuɗi. Kala fayinde ɓe, ɓe discuti fi mbuuɗi. Ah, bah oui. Addana preuve ko homɓe discuti ɗo. Nan tigi ɗa anndi. Min mi annda ɗum, non, billahi na anndi. Non, hakkileni gol mi lan annda. Zelelu ma ari ɗo. Hi, hari ko homɓe addi zelelu ma? Mi annda de. Aɗa anndi de. Ɗa anndi sa woli adde détail ji ɗi. Mi annda, an tigi ɗa anndi ko mbaɗi. Ɗa anndi, non, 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 mi acceptata ɗum. Zelelu ma ɓay ɓe ari, ko mi addi mo ɗo. Zelelu ma. Hay si mbiɗo anndi adduɗo mo, parce que non, haali ko salile mbiɗo, non, ko salile mbiɗo fala waɗande. Min concert ɗuma, min adresse hake mon taw. On n'est pas là pour faire la promotion des promoteurs. Nous, on est là pour Dream Company. On est là pour Dream Company avec notre star. J'ai pas bien entendu quoi? Tu n'es pas là pour quoi? On n'est pas là pour faire la promotion d'un promoteur. Yeah. D'accord? Oui. Parce que si mi wolɗo joni inde promoteur jogo, ara men joni on. Na, ah, donc, Rama, mais attendez. Ono ko honno hannde yarɗon? Non, na. Non, ono ko honno yarɗon? Ko kadi délégué ji Striker ɗi, si mi faami, donc ɗiɗo no mari pouvoir. Ok. Let's go, Lamzo. Ande a faala wonde comme Kambel quoi. Non, min mi faala ko, non, oh, non, jamais. Ko mi haala ma ko, mais mi ko wala mettude. Ko mi haala ma ko, c'est vrai, Dream Company ko meilleur. Dream Company na o meilleur. Ça même, on n'en discute pas. Il est le meilleur. Ko hombo wawi jokkitaade organisation makko? Mais Lamzo, haalana mo no fella. Promoteur ɓe no woodi kadi arooɓe. Promoteur ɓe ɓe tawɗa ɗo ɓe. Homɓe? Promoteur ɓe ɓe annduɗa ɗo ɓe. Ɗo artiste o yat. Way yo. Mais ɓe toon innu, mais atta, non, non, onon tigi Rama. Imagine ko on woni. Mais at beta, onon sincèrement, moi, Rama, je le dis haut et fort, Dream Company, il est le meilleur promoteur à Dakar. Ça, c'est pas pour faire sa promotion. Dream Company, il est le meilleur promoteur à Dakar. 50 t-shirt, okkitiri notable men ɗo. Merci. Kala fala ni 50 t-shirt. Abu mi alama, abu mi alama. 50 t-shirt. Nini kadi pro ɗuma ko waɗi kon e innugol sa wawi répéter son tati Striker okkete ticket. Okkama kadi doloke pagay tun. Pagay, pagay no ɗum feƴƴira. Kono na ɗum ɗo. Kono waɗi fi Allah anndi min, c'est Min woodi ɓe mi servi t-shirt e ticket awa sa anda. Min kono ñaññande lan anndi sûrement ko pagay. Pagay. Lanndi ko pagay moodi o sofa hatto déjà ta lan anndi notable Striker wonɓe ɗo ɓe lan anndi ko ɗo woni so. Lan anndi ɗum ɗo lan anndi ɗo woni so. Mais son ari o innira Dream Company, il est meilleur, min non, non. Il est le meilleur. Il est pas meilleur. Non, hay si ko yeeso hombo, il est le meilleur. En ce moment, minatama deɓota ko. En ce moment ka. En ce moment enen aka. Anndi ko wawɗa, abu mi haalnama, ko annduɗa, koko fewndi ko, andata ko aroyta ko. Donc, nini ɗo, assume. En ce moment, il est le meilleur. Artiste ɓe, honno promoteur ɓe wonnoɓe ɗo ɓen no? Non, moi, quand même, je parle pas de, non, non, mais sincèrement, attends, sincèrement, sincèrement, ko Dream Company mi anndi ɗo comme promoteur. Ah, donc heɗiti ɓe fala ne. Non, sincèrement, je ne connais pas. Ɓayna mi annda ɓe. Billahi mi annda ɓe. Donc, c'est ko Dream Company mi anndi ko golle on ɗon ɗen mi yii, ko ɗum ɗon mi waawi validugol. Donc, les fans, hay si tawi ko golle Dream Company ɗin yiwɗa. Mais a nani quand même golleji hedditiiɗi ɓen. Parce que ɗum ɗon a nani, parce que ɗay attaque golle men jiya. Concert ji ɗi men lanndo ɗin fof, si ɓe ari, ko yennindiro, ɗannina, kupa kuuro. Mais Ramzo, mais Ramzo, arrête. Ah oui. Mais Ramzo, arrête de nous minimiser, toi aussi. Concert Zelelu ma on kon, a yiyano ɗum on. Joni, joni, ɗum ɗo ko ɗum no feƴƴiri. Est-ce que Min mi annda mi, ebo mi annama. Kono no cause on. Non, min mi annda ɗum noon de. Mais écoute, mi annama, en tant que sa woni promoteur jo, a doit wonde responsabilité ko ari nder ton kon fop. Est-ce que a faami? A yiyay ɗo concert ji go woɓɓe no ara har ɓe agressé ka damal ɗon. Donc concert Striker, ok, concert Striker feƴƴinoɗo ɗo on. Concert Striker feƴƴinoɗo ɗo on. Kono ɗo Min mi nanaali, min mi nanaali goɗɗo no agressa. A faami ka? Wano concert go, concert mboma o feƴƴuɗo ɗo yeeso ɗuma ka damal ɗon ɓe agressi ɗon goɗɗo. iPhone 14 ɓe jaɓani mo. A faami? Donc, manque de sécurisation. Bien, nini t-shirt ji no, t-shirt ji no jonni pouvoir. Donc nini ono ɗo woni so, ɗo woni prête. Miɗa woni so de. Ko ɗum ɗo andi ɗum déjà taw ɗo woni so. Miɗa woni so. He, hay an tigi, hay an tigi san ko mo mandar ɗo ko la renti go on kanga yitere ma. Din compagnie, il est le maire. Non, ɗum ɗo mi acceptale, acce ɗum ɗo. Mais joni honɗum wawɗo marande ñiŋande jama on, haalanemi piiji ko. Mais non, konko innuɗa ɗon quand même, si tawi hari mi humpitaki, si tawi artiste ɓe ari ɗo ñiŋande, kala yimuɗo son Striker hara no mari cadeau. Non, Dream Company, an ɗo tigi o haali ɗum. Min kadi o haalni lan. Non, hari ɗum no mi nanala o. Ari Ay. Woni kala yimuɗo sonji tati Striker, o heɓay ticket VIP, e casquette, e t-shirt. Ɗum no ko gratuit. Tiiɗi ɗo kadi wo e artiste. Parce que ɗum no wo mi nanu. Parce que mi annda hari. Tiiɗo ɗo e artiste o. Ouais, c'est vrai. Ok, ɗum o validi. Parce que aray ka fan jo ma ko, ko fan jo ma tu wa. Voilà, c'est la première fois, honto nanda ɗum? Honto nanda ɗum? Artiste. Hombo yiɗano waɗi ɗum Sénégal? Ɓen peut-être haɗa waɗino ɗum ɗon, mais har min peut-être. Hay Sénégal ɗo taw billet ji maɓɓe ɗi waɗugol har ko scanner. Dream Company yira ɗum awa. Non. Eh? Écoutez. Min de mi yiri. Accepte. Vrai ou faux? C'est vrai ça? Non, moi je vais pas accepter ça. Mais donc on anden ɗo ko fi wowlugol concert men. Non, ko ɓay Mais ko concert men woni wonde, mais ko onon aduna so inni lan donc promoteur ɓe ala à part honno kanko mi anday sûrement ɗi t-shirt ji mon ɗo no jonni pouvoir déjà onon déjà o woni Ay qualité t-shirt ji ɗin taw. Ay qualité t-shirt ji ɗin taw no holli parce que ha hande artiste jo ara ɗo baadi Dream Company o ƴetta o qualité t-shirt ɗo, luttuɓe ɓen ko t-shirt balan, hara sa yiɗi hara ko ndewtere wattotoɗa ɗi tellement que mila andi ko mo ma haalande kon. A faami ka? Ye notable. Voilà, woɓɓe o kaylan t-shirt jar ko artiste ɓe go billahi mi wattotako ɗi. Donc ɗum ɗo tawɗa ko kono an déjà ɗa yiɗi Striker naturel ko ɓe wattoɗa. Et puis kay na giggol ko ɗum on kadi. Ko qualité. Qualité on kadi quoi. Ah ok, donc si wona qualité an a wattotako. Ƴettugol o wattagol doloke blanc waka sange daro ina min ko mi fanni. Non, non. Dream Company, il est le meilleur. Ok. Voilà. Fama accepte ɗum noon ka ɓay ko noon ardira problème. J'accepte qu'il est le meilleur. Ɗum na accepte ko ɗum ɗon il faut ɗen andi. Dream Company, il est le meilleur. Ɗum ɗo kadi fof no andi. Sa reconnu si il est le meilleur. Si wonɗo landarde o reconnu si il est le meilleur parce que c'est lui le meilleur. Pour le moment, il est le meilleur. D'accord. D'accord. Ok. Merci. Ok. He, dari fi Allah yimɓe naata no fermala hunduko. Non, non. Non, ɗum woni so, parce que no naatirɗon ni, mi annda so tawi ɗon addori gardien, ay ko min to woni ɗo. Mi tawi no arduɗon ni ko doole arduɗon. Hey, dari yimɓe no falalla fi Allah fiwgol e plateau am o. Mais ngollay mi woni, en fait, ko saati kon tout à sec. Are, no, en fait, venez nombreux, ko saati kon ton no laati. Donc, wonɓe ɓe innde ɓen Striker ƴaway ma o ƴawata, ko Dream Company, il n'est pas comme les autres. Donc, venez nombreux. Il n'est pas comme, en fait, on faut pas y ko feƴƴi kon Striker, il n'est pas comme, il n'est pas comme les autres. Ah. Et Striker aussi, c'est un artiste à part, un rappeur à part. D'accord? Hey! Le meilleur rappeur guinéen, Striker. Le meilleur rappeur de la NG. Il est le seul rappeur à pouvoir remplir le cabaret sauvage de Paris. Donc, on n'en discute pas. Non, ɗum noon, Striker, Striker, le meilleur rappeur de la NG. Ɗum noon discussion ala. Ɓe immina kay an hannde. Na question immi, ɗum noon, he, na mi valide ɗum noon. Souleymane, Souleymane ar fi Allah, parce que foti ke wulde, dawa la watta dara ala ɗo. No waɗi ko fala ɓe latto ko lan ɓe piyay lan. Ar, ar, please. Kawsari, Kawsari, kanko woni meilleur rappeur NG on, nouveau génération. Nouveau génération. On n'en discute pas, on n'en discute pas. Non, kadi, on, Aïcha, Aïcha, o welatama kadi. Aïcha, o welatama. Ko meilleur. Non, ça, mais an kadi, et puis, sister, no woodi rappeur ɓe ko. Min nama rappeur ɓe ala de. Ko min numa ka nouveau gen, min nama kay rappeur ɓe la Guinée ɓe fof de. Ana ko a détail, parce que sustaɓe quoi, sustaɓe mi faami. Abu mi anama, andi rappeur on kadi. Mi faami ɗo, mi faami. Rappeur on no waɗi qualité. No waɗi qualité, ah, no waɗi qualité on. Si nama nouveau génération. Way. Ɓen ɗon ɓe anda. Ah. Kamɓe nouveau génération. Ko wonɓe ni, nouveau génération on, comme exemple Maxime Beka, Wadda Digem, Tirdi, MC Fresh. E woɓɓe goo kadi no to quoi, Dimo Hadi. Mais ɓen ɗon fop non, ko Striker woni ben maɓɓe. Ouais, ça même. Kawsari. Ça même, on n'en disconvient pas. Voilà. Anti gayi ko feƴƴi kon Paris. Ene ko wonɓe tan mi invité ɗo hannde. Anti gayi, ɗum noon, ɗum na min haali kadi. Anti gayi ko feƴƴi kon Paris. Mais mi haali ko feƴƴi, mi acce fi Allah ilde lange problème. Ibrahima woni. En live, a yiyano ɗum. Mi yi concert makko tigi, min tigi mi valide, c'est vrai. Ko kanko tun waawi immingol ɓe, les anciens là, les Yori Key, voilà, les Jani Alpha, ko kanko tun waawi imminde ɓen adda ɓe plateau. Andi kadi. Andi sina Jani Alpha walli mo ɓenno fof waawi arde kanko. Ok, Jani. Andi abo mi alama ɗo ɗo, sa ya walli goɗɗo. Souleymane, fii Allah ar, fii Allah ar, fii Allah, fii Allah, viens, viens, viens. Ar walla lan ɗo. Non, viens, viens. Ko mi innuma ya ar. Viens. Hannde lan huli ɗo. Walla. Asia bo mi alama on ɗo to. Ay sa yi a walli goɗɗo, anndu a yi on tigi no mérite walleede. Jani Alpha si walli Striker, no mérite wallugol mo. Donc, parce que o yi o hakkille, o yi e makko ko mérite ɗo walleede. A faami ka? Na inni ko an ara tawa waaliɗo ɗo findinamo, jonna o mbuuɗi nayo golli. Mais attends, andi Lamzo ko woni mi faamaali. Ko fewno tippuɗo innuɗo Dream Company, il est meilleur. Min honto mi tippi min? Mais écoute, deuxième question o habbo feƴƴa ɗon. Inna kadi ara e artiste ɓe ɓen kadi, inna Striker kadi, il est meilleur. Dream Company, ko sabu organisation makko on, minniri ko meilleur. Est-ce que a faami? Parce que mi kadi hakkille makko ɗen, ko faala waɗugol kon. Tawi ko meilleur. Ɓe ala hakkille. Mi, an, non, Lamzo, non, Lamzo, voilà, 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 ɓe ala hakkille. Ok, on passe. Allez, continue. Voilà. Ok. A faami? Ka, mi hakkille makko ɗen, ko faala waɗugol kon, koko jeunesse guinéen o hiɗi besoin e mum. Ouais. Donc, onon hari ɗo besoin ɗum ɗo. Oui, meɗen besoin. Hari ɗo wowlo no ɗaɓɓo woɓɓe go à part Dream Company ara créer ɗum ɗo. Hombo? Onon. Ayar ɗon faalo, an e heɗe ɗo, laɗɗo tawno e organisateur ɓe ɓe. Woɓɓe haya nodday ɓe ɗo. Hay nodduɗa ɓe taw. Ouais. Ɗa, an tigi ɗa andi ɓe. Ok. Tant que haaju maɓɓe yanaali e ma, ɓe haajaaka e ma. D'accord. Si haaju maɓɓe yani e ma, ɓe ara. Donc, promoteur jooni ɗo Dream Company, assalamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama. Donc, hannde mi annda si tawi on immi fala ɓe lampire ko plateau. Est-ce que tawi ko delekeeji ɗi tun sofini ɓe? Bon, e plateau nde min timi tawi ɗo sofini. Parce que ko ɗum wonno noddude Souleymane tigi yo daro ɗo, mais mi tawi ɗo finalement ɓay ala waɗi promoteur jooni ɗo, donc. Ɗo jooni min tawi yo min hewtu ka plateau. D'accord. Intervenir seeɗa, parce que min tawi plateau o sofi trop haa ɓurti. Ara, assalamu aleykum, on jaaraama de ɓe téléspectateur ɗon ɓe heɗaade Jama TV. Ouais. Aɗa on hiiraama, on salminaama, ko Dream Company woni yeeso mon. Aray, ko mi hewtini men ɗo hannde ko wolangol on fii o concert fewndiiɗo. D'accord. Aray ko le 28 décembre, inchallah. Inchallah, si Allah jaɓi. Donc a faalake ñippude yiite ngal fii tout problème amen on yo deƴƴo. Sika ɓeɗo meccire ni. On n'est pas fini d'abord de. Voilà. Na fii Dream Company, donc man asa accepti ko ko ɓe haali ɗo. Ɓenni o ka woni meilleur ni. Non, kanko yalta e débat men on, non, may. Non, yalta e débat, mbay mo ɗo mo walan confirmude. Non. Non, kanko confirmata. Non, kono mo wala ɗum anningol kanka niveau makko on, parce que gila mari ɗo, machallah. Joni fiyo mi jaɓa on. En fait, ka côté Dream Company, Dream Company no woni ardude non, kañum ɓura hay gooto, il faut le dire. Il faut le dire, il faut accepter ça. Abbo mi annama, kanko wata, abbo mi annama on ɗo tere. Dream Company, o wata dara doy na. Il y a une chose, ko neeɓuɗa nder ndiyam wo, lingil atima ukkade ngil, ko ngil ɗo woni. Cela veut dire dans le commentaire, parce que ɗum ɗo ko mi jaaba, cela veut dire dans le commentaire. Oui. Il faut comprendre que a wawata arde sa towa fof no e nder ndiyam, inna a wawi fubbade ɓura ɓe, c'est pas possible. Ouais, ça aussi. Donc, pour l'aider un peu, bien sûr, je le comprends, innugol que je suis le meilleur, parce que mo andi peut-être stratégie yan et vision yan. Exactement, c'est ça. D'accord. Mais trouver quelqu'un qui a fait des années dans un bataille, an arɗo fuɗɗade, tu peux pas être meilleur comme ça directement, parce que l'expérience forge beaucoup. Donc, les années d'expérience passées par ces anciens promoteurs de woni wiide, donc, je peux pas être meilleur que ces gens-là. D'accord. Mais peut-être stratégie amen ɗin no wawi seedude. Ok. Stratégie. Donc, golle professionnel e ko wona professionnel. Non, na question professionnalisme. Ah, ok. En fait, e nder o ɗuma ɗo, rien n'est professionnel. Ouais. Ce qui est plus facile, mo be e façon no yarata non, mo be e façon peut-être stratégie mo communication no yarata non, ko sifa non. D'accord. Mais comme je vous le dis, fi facilitangol on tâche on, Dream Company n'est pas meilleur à quelqu'un. Dream Company, sa philosophie, c'est quoi? C'est de mettre tout le monde au même pied d'égalité, travailler ensemble, fop golla, ara heɓa ko heɓata ko mo be yaha tranquillement. Donc, c'est ça une philosophie de Dream Company. Ça, c'est un. La deuxième option, on est là juste pour répondre à un besoin qui est côté honto, côté culture. D'accord? Donc, si mais no piiji ɗin yarata non, hande, hande, bien sûr, nene ko Dream Company, goɗɗo goo no wawi sortade ɗa, janngo, walla faɗɗi janngo, effaça kala ko Dream Company woni waɗde. Il faut le dire. Mais ko effasuɗa o, a ɓurata ɓe towɗa ɓen e nder game o, c'est pas possible. Parce que ancienneté ko ɓen no waɗi kon, sa waɗi sondage, a wata comparude e ko événement goɗɗo ko waɗi ɗiɗi tati, ça il faut le dire. Mais tout ce que je peux les aider, parce que tu sais, piiji ɗi, il faut comprendre dans les expériences et comment ça peut évoluer. Et j'ai beaucoup de respect pour ɓe promoteur ɓe wonɓe ɗo fof. Et à chaque fois je fais des événements, miɗo naɓana ɓe lettre d'invitation et tout, ouais. Hollita ɓe fof, d'accord. Et il faut le dire que tout le temps je le dis, ɓen noon fof si ari goldugol e Dream Company hannde hannde, on va travailler ensemble. Non, ɗum no gênatama, ala problème, accepté gollude e maɓɓe malgré ko nanɗa ɗo kon e ko nanɗa ɓe wole tout. Jamais du tout. D'accord. Min, ça me dérange pas. Ok. En fait, ko yimɓe ɓe wawete wondede, ko yimɓe ɓe wawete gollidede. Ok. A faami? Innaka ɗo parce que par exemple fi Aasi o moƴƴa ɗo, himo boniɗa, o bonike oɗa, wonde min mi waway waɗirdema non. En fait, tant que a waɗali goɗɗum ko wawata empêchude golle men ɗen, mi wawata jamais salanade ma, parce que ahay mi ala hay fus tooke ko wawata inde lan e wawata gollude eno golle ɗen ɗo. D'accord. Mais ɗiɗi comme dernière question an e ma, donc Enzo Busy jamano landade mo cette fois ci ɓe yalma ko affiche o, est-ce que on alta problème, ko honɗum waɗi? Ok. D'accord. Bon, à ce niveau, ko honno mi wiyata kadi fi Enzo, c'est pas parce qu'il y a un problème entre nous, problème waɗa hakkunde amen réellement, qui wawata wadde hannde hannde hay si min yiidi, wawata wonde. Mais il faut donner l'opportunité à tout un chacun. Ouais. Peut-être que cette fois-ci, ko noon Allah waɗiri ɗum a piiji ɗin. Est-ce que tu vois? Peut-être que ko noon waɗiri ara wawali tawtude. Mais il n'y a pas un problème qui fait que il ne peut pas être dans l'événement. Ouais. Ok, il n'a pas Kono kasi mo faala kadi mo wawi assistugol et tout fi événement o. Oui, si, mais tawi himo faala, il peut revenir discuter avec l'équipe de Dream Company, comme ça a été toujours été négocié comme ça, et aller sur une bonne base et travailler encore ensemble. Ok. Mais empêchata hay goto de ne pas venir dans Dream Company. D'accord. D'accord. Merci beaucoup. C'est un peu ça. Allez, Lamzo. Striker. Ande bon? Ah, min kay ɗaɓɓanamo mi clash ndira quoi. Parce que ɗayɗi clash quoi. Non, déjà, mi lay, ah, non, Lamzo, andi hono famata, andi hono famata. Donc, be wonde ko be game on sofa quoi. Non, min lay clash ɓurma. E ka, ko ɗum ko mone yiɗe ɗo. Mais ɓay a jaɓali acceptude, a wowli, bon, ayni ko, bon, ko Dream Company. Donc, problème ala, la wawi acceptude. Feƴƴen on point ɗon quoi. Parce que min ko min ma, il est le meilleur quoi. Iwata. Iwata. Ah. Kanko noon andi an, min mi wata daraɗo joni, min alan ɓuri ɓeɗo. Mais Allah wama darade, min nama tu es le meilleur. Est-ce que a faami? Voilà. Ok. Mais mi kadi non. Ouais. Merci beaucoup. Fi ɓeytugol ɗon kadi, essayer d'aller un peu, aray, Striker, o hewtay ɗo le 18 décembre. D'accord. Le 18 décembre. Mercredi, ɗum ko mercredi tombata. Mercredi wonɗo arde ɗo, inchallah. Inchallah, ya. Aray, jama o fof no noddita, wonɓe ɓen disponible, no wawi arde, fi yewgol jaɓɓoyomo ko aéroport. Ok. Aray, comme no waɗirno noon la dernière fois ko arno. Exactement. Rencontre on aray ko juste Jama TV ɗo kadi waɗata. Ouais. Comme d'habitude, aray ɓe présente à partir de 11 heures. Bus no woodi ko ƴetta wonɓe ɓen présent fof, naɓa ɓe artira ɓe kadi gratuitement sans pour autant passer à autre frais. D'accord? Ok. Donc, aray meɗen nodditi jama on d'être à l'heure présent, jogiiɓe t-shirt ɓen fof kadi yo addo, ɓe jogaaki ɓen, yo commande ado nden ñande, fii yo ɓe waawa wattagol, ɓe ara ɓe yaha ɓe holla Striker, il a les meilleurs fans de Dakar, wano Striker woliri non. Ɓe suivi interview on, Striker inni hay Conakry no fanɗi. Meilleur notable makko ɓen fof ko nder Dakar o, mais Waaw. Donc il l'a dit, ndaarɓe vidéo on, no waawi suivre dernière vidéo mo waɗi on. Aray, c'est pour vous dire que il a beaucoup de respect, de considération et de sentiment pour ces notables de Dakar. Aray ko ɗum non. Ok. Inchallah. Donc, an kadi ko numarɗa ɗo ko confirmaɗo. Non, kono haaliri noon. Striker ngal, mo décidi quoi, en fait. Parce que ka o hewti ɗo nden ñande, mi e makko min yewti. Na ko mi yewti e Dream Company ko min yewti menen ɗo kadi. O prometi famɓe makko ɓe wonɓe Dakar e ngal. O waɗnay ɓe concert sifeteɗo quoi, en fait. Wallahi. O wi hakkunde makko e Allah waɗay concert. Ɓay tun e jama on sunni énergie mum. Waɗi promotion ɗum ɗo fop. Woni o hersinta ɗuma, ɗuma famɓe makko ɓe. Kala soduɗo ticket ari, o nisata. Ala noon jama on kadi no woodi haalnaynoɓe lam buy fi t-shirt, t-shirt ji ɗin fayda fuɗɗi ka lannugol. Ticket ji ɗin kay so jooɗike ha ɗi lanni hara e min na, hara na faute goto quoi en fait. Parce que ni ko samedi goto lutti. Donc an on Allah andi est-ce que kanko sûrement o tawete ɓalla mi nani wondema donc mo yimi sonji Striker ɗi tati hara no mari cadeau. Hara ɗo tawa nder ton. Parce que andi sala andi ɗo hunji. Hara mo tawa mo, kanko mo tawa nder ton. Non, kanko on, franchement, kanko tawa. Parce que sonji ɗi mi nanirta mo ɗin, en fait. A tawi an tigi ɗo ɗo. Hay min tigi mi anndaa ɗi wonde. Parce que hay sonji so tawi ko 2018, 19, ko himayno ɗi, himo himude ɗi. Donc du coup, c'est un peu compliqué. Donc woɓɓe goo ɗon. Non, ko so tawi ko woli kon ka dernière interview makko ka ɗuma. O inni wo, ah, Dream Company okkay toon tikeeji ɗin. Parce que notaaɓe on ɓe ɗo ɓe hima e ɓuri 300. Donc ko inde 5, 10 son wowlete fii mum. Min awa so tawi ko donc si ko ɗum wiɗa jooni yo ɓe ar ɓe prouva réellement. Ok, giɗo, allez, maye ndaare publicité rapidement, arten ko plateau la mari invité Tisby Flow, ɗo anndi kankadi mo tawa ko événement si Allah jaɓi. Allez, donc woni prête, are ñande. Donc are law walle me fii Allah. Parce que son ari law artiste ɓe ɓen yaawoɓe yimugol ɓe déjà Dream Company haalino ɗum ɗon arrangé ɓe, ɓe heɓe image ji labaɗi ɓe waawa publigol. Donc are law 23 heures Lamzo o haren hoyti. Giɗo, si c'est bon, may ko publicité. Jama TV avec vous, jour après jour. Nde o ñande hiɓe warude. Yeah, Striker, fi marɓe ɓen hakkil. Le retour audace de l'Almami du rap guinéen à Dakar. Woko Striker pour la deuxième fois ɗo e Sénégal. Wo enen e Dream Company e Giɗo Jama Production. Woni kono tem le 28 décembre contre ɗo Douta Seck de Dakar à partir de 22 heures jusqu'à 5 heures du matin. Wo la communauté guinéenne. Sonnaɓe ɓe fof nonota. Prévente no woodi 3000, 3500 kadi no woodi. Wo VIP 4500 no woodi. Jour J 5000. Réservation on waɗa e 78 457 83 50. Walla noddoɓe ka 77 981 37 32. Dream Company e Jama TV woni ko notti on. E kunturi kunturi kun naati ka kay ko enden ñande. Douta Seck. Ñande o ñande hiɓe warude, ñande o rewɓe hino wullude, fayɓe bonino ala janngude, jannguɓe gayni ala gollude, ɓe janngali gayni hino jannude, joni hakkille fayɓe ɓen no faɗude, suddiɓe amen ɓen no bonude, joni ko TikTok laami ɓe. Aduna. 28 si Allah jaɓi. Donc Lamzo Mahen avec, voilà. Iɗo anndi déjà ka pay ko noon so. Yo, wo ɗengal lan no weli ɓuri laɗɗe mon, on juuta balɗe ɓuri lacce mon. Ye, on metta e ɓakke mon, so wujji lan flow mi taƴa e takke mon. A gayni? Kono ɗum ay ne pique en fait. En fait, ko hollugol ma, il est le notable, quoi. Yo mi fuɗɗito, a nanaali? Non, mi nana, mi faamaali fus. A nanaali, mi Non, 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 non. Yo, ɗengal lan no weli ɓuri laɗɗe mon, on juuta balɗe ɓuri lacce mon. He, on metta e ɓakke mon, so wujji lan flow mi taƴa e takke mon. He, miɗo takko mon, a jara hino takko mon. Tu as compris quelque chose? Non, sincèrement, tu es fort. Ça même. C'est le Anndi ko ɗum mi faamaali. Ko kanko windi texte ji ɗin. Merci, texte. Tellement que déjà kanko mo woni prêt. Non, sincèrement, il est Donc, hewti ko ente ɗon, allez, mi ƴetta invité jam Tisby Flow, dernier moment, Rama. Ok, ko min nata on. Ko yon aru nombreux pour soutenir, parce que ko habbi on ton nde ñande, en fait, ko quelque chose qui va être du lourd. Ouais. Donc, are, et puis les gens qui hésitent de prendre les tickets VIP là, innugol si fof ari daroto ɗum hanno. Non, non, cette fois-ci, il y a la sécurité. So ngaɗo netti ticket VIP, a jotto ha concert ana si ko ɗum faala. Na innugo woɓɓe ara ini daro e hoore mo, il y a la sécurité. Donc, are nombreux, meɗen habbi on, inchallah. Ɓe wari bobo an on. Oh. Ɓe inni yo mi muñño. Mi muññora honno. Mi muññora honno. Yette lan on to bobo an on. Donc, ko innugol ɗon. On est prêt, on vous attend nombreux, venez nombreux. Wow, Striker no mari ɗo notable ɓe feetuɓe, feetuɓe. Allez, Lamzo. 28 décembre, à Douta Seck, concert civilisé. Miɗo pari la jalbi wa Tour Eiffel, luttuɓe ɓen no e chômage. Yeah. Miɗo fubbude kaase la ñaamude kaase la ñaamude kaalis ɓe ñaamude caaf. Yes! Notable wonɓe Dakar ɗo ɓen, venez nombreux. Inchallah, no anndi Striker o, o fodata o firta. Merci beaucoup. Merci beaucoup les gars. Allez, rapidement, yehi ndaare ɗo clip goto wawi ƴettude, déjà. Lamzo ka lando giɗo. Si c'est bon, may ndaare clip goto arto Tisby wawa argo. Merci beaucoup Aïssa Kindiya, kan kadi ban soma ko woni disponible yahe dara e min ni gemon ɗo ko be sofa. E an kadi Aïssa fi Allah, Aïssa Kindiya ko Halima yaltu woli ko an kadi yaltu fi Allah waɗa ara na yo deƴƴu men yiɗa si deƴƴi men heɓa takku men wowla min hara émission an o bolɗi. E ko be mi heɓa ko mi wowla. E donc rendez-vous le 28 si Allah jaɓi hara meɗen habbi on Dream Compagnie no invité fop. Are law, are assistant événement on kadi ko piiji kesi déjà on andi Striker o rewino ɗo ha o yeehi fi concert makko on Europe. Mais lan andi mercredi haray o ari ɗo kadi meɗen jeeji o ñañande on are law Jama TV. Aren ɓornoɗe t-shirt ji makko ɗin onon notable ɓe ɓe fop déjà kala ɓorniɗo woni notable Striker. Donc are assisté yehen jaɓɓoɗen mo ko aéroport comme no wowiri noon parce que déjà hiɗon andi ko noon wowiri. Continue kadi are min jeeji on aron law. Merci beaucoup. Allez donc invité jang hewti. Tisbi jam hiya. Hey, what's up, what's up? Day jang. Alhamdulillah, miɗo e jam. Tisbi ɗo hade mi wulɗama ma quand même, mi wulɗama ma moƴƴatno parce que mi waɗi ma yigol. Non, ko min ɓuri ma wuldede sista Asi. Yay. Min ɓuri ma wuldede quoi. Donc hiro wonɓe ma sifre ɓen. Yeah, no lang. Eva. Hey. Yeah, jam here. Assalamu alaikum. Avant tout d'abord, la hiwrade fou. La kala wonɗo e ndarde ka émission Jama TV. Wa lan hiwrade, lan hiwrade ma an Asi. Merci. Franchement, nice. Lan hiwrade aussi jam here fou e Rabbana Connection. La wadde shout out aussi Sellu. Yes. Sellu, big respect à toi aussi. Yeah, la wadde big up tout le monde kala wonɗo e ndarde émission. Merci One love. beaucoup. Yeah. Tisbi Flow. Yo, yo. Naka naka gembi. Alhamdulillah. Yaa ngi cool. Ha goɗɗo suuɗo. Ha goɗɗo mono. Ay min ni ko piiji kesi. Yeah, na ko buumi no. Donc Tisbi har mi waɗi ma yugol Tisbi ɗo suuɗi tumme ɗe ɗo balɗe kadi yaltuɗo waɗa vip. Ange big daju mais piiji ɗin quand même labama. Non, ko noon, ko noon quoi. Andi tun wa mboddi sino faala jandude ko ma ko bendi suuɗo. Suuɗo. He, no, Tisbi. Yeah, man. Yeah, faamu tun kala ando Tisbi Flow andira mo cume sume. Non, ɗum ɗon quand même meɗen andi ɗum ɗo. Meɗen ka golle. Yeah, meɗen ko golle. Donc ko jippa golle, meɗen ko golle. Jamma hare meɗen gollude faami ɗum no waɗe ko maif, ko faif. Yeah, man. Andi mi so yimi wayini déjà ko ɓe mi arti parce que ko ɓawa maɓɓe mi yewtiri. Yeah, man. Kono ɓura lango e marde style Tisbi, milan ɓuro marde flow. Non, fewndo ni Asi wa collection no laba. No laba ka. Yeah, man. No ɗandi ko mi arti quoi. Yeah. La manti quoi, hara fus ala ko sakku ngan ɗo quoi. Yeah. Donc ɗo andi Tisbi Flow hino tawa. Kankadi ko concert ɗo si Allah jaɓi le 28. Yeah. Hara ɗa andi concert ji déjà ɗi Dream Company wowi. Yeah. Honno organise ude ɗen. Hara an hara ɗa tawa ko invitation. Cette fois-ci kadi min yiɗa tawa ko invitation. Hara mi anda ko honno wonɗa wirde famɓe ma ɓen. Yo ɓe prépare, yo ɓe ar assista concert on. Yeah. Parce que déjà ko non addoto, parce que hara déjà an ɗo woni so. Lan andi ɗum ɗon ko jikku ma no ko piiji kiɗɗe no sina hara ɓeydi tout. Yeah, man, yeah, donc honno marɗa ñande kadi ko wi? Non, juste d'abord mi hiwroto woni Dream Company. Waaw, parce que c'est un gars que je respecte beaucoup. Neɗɗo mo annda mo cippini hoore makko te kadi mo yaadi e fof, mo wonde e jama on fof quoi. Ko sabu ɗum waɗi si mi waɗi mo shout out. Yeah, franchement, waaw, ko innugol tun fans ɓe ɓen fof yo ɓe prépare nde ñande, parce que hiɗon anndi Tisbi Flow ko yiite, ko ngayuri ka hoore podium. Ko layta, layta. Ɗum ɗon woɓɓe go sifitan toon ko arana min, waaw, minen si min hewti nge huɓɓay. Nge huɓɓay. Yeah, franchement, aray meɗen nodditi fop yo fof waru assista concert on, a faami. Waaw, parce que Striker e Tisbi Flow, ko goɗɗum goo. Podium ko goɗɗum goo quoi. Striker ko ngayuri. Ko ngayuri. Yeah, man. Donc haray bon, Tisbi Flow, meɗen heeɗi parce que ɗayni ni ko angi jam hiya woni gollude. Ɗum ko artiste kadi wiyeteɗo Big Daju, fino jama wawa famirgol. Neɓal ko fuɗɗi ɗon gollude, mais jama on joni acci toon hakkil. Ɗo wadde album o on kadi landi sûrement neɓata mo yalta. Mais lan faala andugo réellement Tisbi, ko honno kanko e Big Daju connaissance maɓɓe on ardi. Ha ɓe watti golludude, waɗi ɗi genre ji clip ji ɗo, parce que déplace ko ari ha ɗon waddi clip ji ɗo. Yeah, man, yeah, man. Tawa kadi on gollidi piiji goo kadi. Yeah, man. Ko honno haray connaissance ji mon ɗin arde, parce que jama no pose ɗum non on question. Non, franchement, question ma no laaɓa, no wela lan quoi, you know, parce que Big Dajul, c'est un gars que je respecte beaucoup. Won tun en junnata yewtere nden pandi, parce que time no faamu tun. Big Dajul min ko e concert o yilan. A faami, ko e concert o yilan. Waaw, parce que artiste ɓe buy ƴawi e hoore podium o. Mais kanko ko yino lan, ko mi waɗi hunde nden, kanko tigi ka o jooɗino, parce que min e makko mi meeɗa andirde, mi annda mo, annda lan quoi. A faami ko, waaw, parce que ari mo arno assistugol concert Sayfon. Après ko mi ƴawnoɗo, mi waɗi play, mi joui. Kanko tigi gila ɗon, après ko hooti États-Unis, tu vois. Ça fait 6 mois mo ɗaɓɓutude Tisby Flow fii golludugol e makko. Anndi noon tun ko buy quoi, parce que ko golle ɗe yoɓi. O tawi onon ɗiɗo ɗon nanndi. Yeah man, yeah man, yeah man. O faalaa kon o heɓay ɗum ɗon e ma. Voilà, a faami ka, ko non woniri quoi. Après, ko on saa'i waaw link on dogi. Waaw, min e makko, parce que ari ko single gooto min haldunoo boosugol. Police on, ko min yaltini single Police on. Après, kanko tigi o ndaari o tawi no goɗɗum no ɗo quoi, o inni pourquoi pas e watta album. Min mo ɗum ɗon ko e ma heddi quoi, alaa problème. Mais sa ndaari, e nder un an, album on o timmi quoi. Cinq, quatre clip kadi no ko YouTube. An tigi ɗa. Donc kadi ko nder album ɗo fof lani sûrement wadde yimɓe featuring, si sattana noon kadi fi waddugol yimɓe ɓe featuring, si tawno kadi on heɓidaano problème e mum. Donc ko honno kadi ɓe wadduɗon ɗo featuring arde e mum, ko honno si wonano facile? Non, anndi asi, c'est pas facile quoi. Anndi musique on d'abord, a faami, hay so tawi sa ko noon wondi e nder tuɗɗere wootere, a faami, a tawi c'est pas facile. Parce que sa ndaari job an o, min e Big Dajul, min e makko min meeɗa naatde studio. A faami, kanko ko États-Unis o gollata, min mi golla ga. Après, link ji ɗi waɗa. Link ji ɗi waawa wonde quoi, tu vois. A faami, featuring ji ɗin aussi, c'est pas facile. Parce que faamu tun quoi, anndi kay mo kala ko yo joobu ka woniri ton. Adda hara, adda, a faami, waawa mélanger quoi. Franchement, golle ɗe wonaali facile, mais alhamdulillah quoi, parce que fof faamotiri men, yehi haa hannde album on meɗen ka laawol. Tu vois, anndi ɗum ɗon tun ko buy quoi. Featuring ji no janino ton, high level. Machallah, donc yo jama woni prêt. Hara mi yima noon Tisby Flow, quand même yimɓe ɓe validino ma ko concert Striker feƴƴinooɗo ɗo. Tisby a marki jama on ko podium. Genre arɗa en tant que artiste, fii yo artiste yimu amora e nder hoore podium. Normalement. Wela fii. A tawa woɓɓe ɓen ɓe wata memminde public on. Mais a sofini public on, a memmini public on. Ko Tisby tigi noon ka naturellement ko Tisby koye hoore podium. C'est-à-dire, mila jiɓi anndude, parce que artiste ɓe goo si ɓe ƴawe hoore podium hara ɓe mari on problème ko ɓe yimu ɗum. Mais ñañande, bon, hari no woni sow quoi, no woni layta. Yeah man, yeah man. C'est que anndi ɗum ɗon asi, a faami, a anndi artiste jo d'abord a wona e prêt. A faami, siɗa naatde huunde, na yi tun goreejo ma waɗi, na waɗay quoi, tu vois. Parce que musique on, c'est que ina wawi o métier quoi, ko métier. A faami, il faut que waɗa mbappat, comme ko Sénégalais ɓe inta ko, a rewa e ley quoi, tu vois. Min hannde aran o, min kam mi rewi ɗon, lawma inde, génération an o rewɓe ɗon ɗuuɗa quoi. Parce que min mi waɗi concours. Est-ce que a faami? A faami, a faami, parce que min ko Conakry mi wonno Koja. On période ɗo ari ko min paykoy min yaadayno e grand ɓe amen ɓe ɓe innayno Diable Family. Ko grand jo gooto mi yiino ɗon o weli lamo inne Konngol Mike, tu vois. Faami, waɗayno freestyle. Ko gila ɗon no min kadi freestyle weli lan, a faami, ko mi yehi wo hara mi waɗay freestyle. Min hannde lan tawa e artiste ɓe Guinéen ɓe wonɓe Sénégal ɗo, tawaɓe e concours freestyle hara ko rap Sénégal, tu vois. Parce que min ko, waaw, min mi yahayno mi assista concours ji buy quoi. A faami? Bien sûr, bien sûr. Parce que fiyon nun a faami ka mi yahayno ɗo wano artiste ɓe Guinéen ɓe, hiɓe mari on complexe ɗon. A faami ka wano concert sénégalais. A faami, kamɓe haray ɓe minimise hoore maɓɓe quoi. Te min non a faami ka min ko ɗon no mi yahayno mi hollira hoore am, mi rappayno Pulaar e Wolof. A faami, ko ɗon noon kamɓe tigi ɓe ɓurti wattande yila yan quoi, tu vois. Ɓe tawi non, ɓe tawi niveau ji ɗi na gootum. Non, non, na gootum quoi, na gootum. Parce que Tisby Flow, kala annduɗo mo, a faami, min ko ɗum ɗon mi fijirta quoi. Wa, ko pagay non. Voilà, voilà, c'est que ko piyoy ko annduɗa ɗum ɗon moy loolu. C'est pas facile quoi. Donc, Tisby non ɓay arti ɗum ɗon fof bon. Jooni mais bon, mais yetta Tisby non, no waɗa genre vidéo ji gono ton, classe ndirgol nder ton. E artiste ɓe wona lagine jamais mais yiya Tisby no waɗa buzz ji gono to, ma ɗum o memmina game o. Toujours Tisby ko sérieux yaltinta mo. E annda way ko artiste men o yalti. Mais est-ce que ɗum no arrange ma? Ko wonɗa ɗo nini nini? Non, c'est que asi, a faami, min hannde, a faami, milan ƴettiri musique on, wano huunde nde annduɗa, a faami, wona arugol tun ɓaaro e goɗɗo fii no heɓira goɗɗum quoi. A faami, c'est que ayi ɗo sa ndaari aaron fewndo, a faami, a yi'ay artiste ɓe buy ko yo yi'u kaari towi tun inna habbo kañum ka waɗa mo pik fii no nantira inde. Non, non. Min art mo mi watta, a faami, sa faala lan anndude a hettoto quoi. Punchline ji ɗi mi watta ɗin quoi. Parce que min a faami, musique non, non, mo alaa hoore. Voilà, mo alaa hoore, est-ce que no waawi heɗitaade ɗin tis? Non, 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 anndi min bindi an ɗin, anndi min façon bindi an ɗin, a faami, e style no mi rappirta non. Min la waawi toonde junngo, a yaha e lagine, a yata sifa an quoi. A faami ka, mi alaa nanndo. A faami, si la innde noon mi alaa nanndo, sa yeddu min a kiifay lan. Siɗa kiifude lan, a tawa hay bit, hay pulaar ji amen ɗi na gootum quoi. Parce que lan mari quoi, façon écriture e Har ko ya ko pulaar wiyata ko har aɗa junnitude taw parole ji ma ɗi. Voilà, ça quoi. Andi to andi musique no waɗi skill quoi, a faami. Skill comme ko wonɗa hannde kon ka hoore podium, ɗum ɗon koko janngante. A faami ka. C'est que souvent, a faami, artiste o e buy, je suis désolé, ko min ta artiste o e buy quoi, a faami, artiste ɓe buy. Actuellement la, a faami, he kanko nde woni défaut maɓɓe on. A faami? Parce que hannde ɓe waawi waɗde son o cartonna, tu vois, a faami, ɓe ƴeewa hoore podium tawa c'est nul quoi, walla on ɗon son gooto tun ronka ɓe naɓude hay nokku. A faami ka? Min hannde Asi, mi alaa tan e classe gol goɗɗo fii no min ƴawra quoi. Est-ce que a faami? Mais noon la. Kono ɗum ɗo kadi no welna game, genre dara tun goɗɗo tawa ko waɗi ko welaali ma, alaa ko rewanaama sina ko musique, ko parole ji ma. Ay lam min Asi. A faami, min son jani siɗa hettaade ɗi. Min kala artiste jo hettiɗo son an o yi'ay hoore makko. Cela veut dire que an a wadda yimɓe ɓe pique ji kuuɗe nder ton ley. A faami ka, parce que min hannde, a faami, ay kam, parce que min hannde, ay kam, mi alaa temps innugol an Asi, non, ko watta, non, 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 a faami, ay kam, min si mi bugike tun mo gooto, an tigi Asi annda oɗo ko. Oɗo ko mi woni haalande. Ko ɗum ɗo min ɓeynata artiste wonɗo prêt. Yes, ay, ko hara déjà hoore no kali. Non, a ɗum ko tis bien. On est calé quoi. Ok. Allez, bon, woto yejjitu kadi, Tisby, si Allah jaɓi, hara mo mari concert kadi le 28, toujours mi répété ɗum ɗo jama. Kanko ɗo woni ni, kanko woni ni Tisby Flow. Donc yehe kadi surtout abonné ɗo ko sen makko ɓe YouTube, Jam Hiya. Partage on, s'il vous plaît, jonnon men force. Eɗon anndi piiji ɗi, bon, ko golle ɗen, mais ko so ɓe yii taw onon taw waɗi piiji goo kadi ko nder YouTube. Minen kadi noon min yaltina piiji amen ni. Ay ɗon Asi, a faami. Wano sengo ko le 28. Ko anndingol ɓe d'abord. Jooma le 28 on, Striker. Ɗum ɗo a faami, juste quoi, mi wowlay tun fii no ɓe anndira quoi, en tant que quoi, kini, parce que Striker c'est un ami. Faami ka, parce que Striker mo tawa ka album. Misal quoi. Yeah, mo tawa ka album Jam Hiya. Ko ɗum ɗo waɗi, il faut que menen kam min soutena, min waɗa tout, inchallah, waaw, concert makko on, ko min numa o réussiray quoi, inchallah. Hara noon, ɗum ɗo fof yimɓe ɓe no noddude ma genre Lagine ni, ya ar assista événement. Parce que ɗum ɗo min alaama yiide ɗa yaha Lagine, wona ya assiste événement ji gono ton. Waaw, waaw, non, heɓude ɗin contact ji ɗon. Non, anndi, ɗin contact ji ɗon, c'est que ça dépend quoi. A faami, parce que, non, parce que anndi woodi contact tawi ɓe nodda. A faami, mais juste aray min alaa e faamotirde quoi, ka wano ka déplacement je ɗin piiji quoi. Anndi, a faami, a wata ittude ɗo artiste jo ɗo. Inna mo a naɓay mo Lagine hara a jonnaali mo ko timmi quoi. A faami, aru tun presta fii yo ɓe annde, non, non. Non, kadi ko artiste ɓe ɓen, onon doit gollude ɗon Tisby. Anndi fii honno yimɓe ɓe wona promoteur ɓe ɓe souvent ɓe ne arima après mi jonnete ma ɗum arima, yo hon gratuitement. Maintenant si artiste ɓe goo alaa bonnande. Parce que hannde artiste ɓe goo no jaɓude tun argol assista yo wonu tun kañum yimi, mais haray ɓaawo goɗɗum kadi. Ɗum no sattana on onon kadi, hannde kadi so lanndike, maintenant si ɗum sattanta on. Non, ay ɗon Asi, a faami, c'est que il faut que ɓe jonnita new generation on ko ɓe duwa kon quoi. A faami, surtout wano o musique wonɗo ɗo hannde Sénégal ɗo. Enen ɗo en ɗuuɗa. A faami, mais ko enen ɓuri presque hayfindirde quoi. A faami, parce que en teddina quoi new generation on. Te janngo janngo, a faami, he kam menen men iwa e new generation on jotto. Est-ce que a faami? Wano koye petit oy waɗoy koye rap. A faami, sa ndaar ɗo petit oy buyno ɗo maruɓe talent. A faami, wano Hamsu Boy en. Est-ce que a faami quoi? Sa ndaari wano Enzo Busy. A faami, wano Hamsu Boy. A faami, voilà. Donc, c'est que Hamsu Boy, mais yewta, mais la yiide quoi, ko petit oy maru koye talent quoi, a faami, wano Crazy MT. Waaw, c'est des artistes quoi, ɓe annda ko duwa ɓe poussede ɓe yaara yeeso quoi. Et puis aussi, min la mari artiste jo am préféré woni Kill Beat. Yeah, Kill Beat, Kill Beat, waaw, on ɗon, franchement, ko artiste jo am love man préféré on quoi. Artiste jo am love préféré on quoi. Ok. Yeah, man. Donc, Tiz, anndi min, la yiɗi on fait piiji goo hara no huɓɓi quoi. Non, min yo huɓɓu. Ah, ba, ga. Menen ko men payle yu. Huɓɓi wulɗa, yeah, man. No mi yiirata ma. Anndi min mi ɗa plateau an o deƴara Tisby. Non, Tisby faamu an kadi. Non, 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 mais Asi, a faamaali. Hito gorko tedday. Est-ce que a faami? Voilà, voilà. C'est ça quoi. Menen ko anndi min kono Tisby welirta la. C'est-à-dire mi fuɗɗoto haalugol tun o gaynito. Hakken ko anndi lan quoi, nouveau. Non, c'est que moi. Allez, let's go Tisby. Attana voix ma on. Yeah, man, yeah, man. Yeah. Hey, yo. Hetto ko mi wowlantama tama ayo nigga. Music ko mission ala accu ko ya miijo. Immo piranaaɓe fayɓe men ka hoore fello. Wimi wowlanɓe gonga teddinaaɓe wota hello. Satti satti wodo wota hulu ko ya hewtu. Muusi muusi wo ko laawol maɗo ko ya rewtu. Ndaaru hannde ka saare mo kala no waɗde faale muɗum. Mi meeɗa yiide président jo sokki ɓiɗɗo muɗum. Ko ɗo andata ngal wondigal men ala teddungal. Ko ɗum waɗi mo yiɗa wono rondi dongal teddungal ɓay police. Ɓuuɗi suti waɗata enquête. Ɗum waɗi miskino hino soka perpète. Feññini fenaande ƴetti gonga kan suuɗi. Kala ka laƴƴirɗa gite a tawa e sifa ɓen no ɗuuɗi. Si taalibaajo teddini karamoko mum o dartay. Neeniraawo huɗi ɓiɗɗo mum, est-ce que o barkay? Mariage forcé waɗi juɓɓe ngala ka dewle mum. Mo forci jombi hannde hare ko kañum sonji hoore mum. Aduna on sanji, keleyaaje ɗuuɗi. Ɗum waɗi jooni ɓiɓɓe ɓen no heɓi reeni. Lekku ko kum fandi o hulata waalude ka buruure. Yes! Ɓe ɓen hannde wuluure. Acciti ko tami fii ko sutti wota fellu mo ko sayre seytaane on o kuti. Meselal unata e wowru. Piranoowo gonga on ɗon hulata sowru. Yonde si waɗi ka nder hoggo ko ya howu. Politicien ka laawol maɓɓe wota rewu hiɓe ɗaynet. Ukka ma e ngayka yiltito jalsi ɓe maapike. Aray hiɓe aray maɓɓe mo sane, mo sane. Wotan yila ka tippata ɗe koyɗe ma ka nder ngurdam ma wota jaɓɓe maño pila ma. Aduna on sanji. Yo, aduna ko harlanan mi harlane. Allah acci ñawlingol ko waɗanan mi waɗane. Neɗɗo si a anndaa mo a waawataa mo juujude. An ɗoma si a ñanii mo a waawataa mo yiɗude, yiɗude. Ukko ka nder bara, dara ko njelo wara. Innocent ɓe no sonja, bus maɓɓe no mara. Nagge horinge ngen ɓurani la majjunge, min majjunge ngen no ɓurani la luttunge. Ɗan ndiyam ɓolan ko ɗan neeɓi wo ɗan finkaari helaandi ndin kural hindi naadata. Mo neɗɗi wo weetay, mo dawali o leetay, mo ƴetti dos ko hoore mum townata on o feetay. Ndaar ɓe ƴetti jawdi holli mbawdi sikku ɗin ko awdi aw mi anndi nayon, nayon tuundi jogitata ko tuundi. A mo gollanaali baraaji ɗin, gollanay bareeji ɗin. Mo añi neene mum ñallal, jeejay police yontere. Simi. Ay. Non, c'est ça, c'est ça. Donc ɗum ɗo siɗa falandude tala makko réellement yehi, parce que mo waɗi piiji. Mo golli kanko Big Dadju. Déjà ɗo anndi Jam Hiya, sa nani taw innde nde Jam Hiya, a tawi ko vrai ɓe woni ko nder groupe. On faami ka? Donc ko ina Big Dadju o e Tesbi Flow, yehi ko sen maɓɓe YouTube, abonné ɗon, jonnon ɓe force. Mi jeeji on, please. Donc Tesbi, bon, mba hewti ko wayno ɗen, haalnan goɗɗum ko tawata gila naɗɗa o musique marqué ma, touché ma. A wata yejjitude ɗum ɗo ko ngurnam ma. Tawa ɗum ɗo quand même no jonnuma courage, ya continue musique mo watta o. Yeah. Wa, juste période ko mi wonno Esprit Ghetto, groupe min e Sénégalais ɓe wonduno e groupe Magada no anndi Esprit Ghetto. Wa, juste min immino Parcelles, min invitano concert Guinaw Rail. Est-ce que a faami? Min immi Parcelles, min seppi ha Guinaw Rail. Faami? Ko min yehi ɗon kadi, juste min ari, min dari, yehi ha concert o lanni, min noddaaka. A faami? Après aussi, wa, min immi ɗon kadi, min seppi kadi, min arti quoi. Ɗum ɗon no tawa huunde ɓurnde lan motivude ka musique. Tawa ɗum ɗo a wata arrièrugol, peu importe situation mo heɓuɗa ko milieu ɗo, a wawi gérugol, continue musique ma o. Donc cela veut dire ko ɗum ɗon touché ma, a yejjitata, a immino ɗo fiyogol, yimugol, tawa on yimali. Waaw, Guinaw Rail, ɗa anndi on période ɗon ko Sénégal ɓe inta ko ragal du jéggi rail. A faami ka? On ɗon min numa, menen ko law men fuɗɗi affrontude quoi. Ko law susuɗo. A faami ka? Parce que on période ɗo e ka men seppu men yehi ton. An calcule artiste yo hannde hannde imminaama ɗo, ittaama Guédiawaye, seppinaama haa Douta Seck. E ka ngara ɗon o ronka juuɗe, on ko problème o addata quoi. Mais menen men sonkaali, men addaali haala. Kono ɗum men waɗi, men haɓɓitike ɗo haa moƴƴi, men motivi, men inni laawol goo, men ƴawoyay ɓuri ɗo quoi. Est-ce que a faami? Ko ɗum quoi. Kala artiste jo kadi no doit waɗde ɗum kam esprit mum. Parce que ɓeyday mo. Ɓeyday mo. Yeah, man. Nini men alaama yiɗude Magada, hari kono jokkondireno. Non, Magada, Magada, c'est un ami. A faami? Min Magada ko partenaire, waaw, jooni ko famille quoi. Yeah, hay si tawi sa min alaa ka yiideede, mais woodi ko min feƴƴini ko annduɗaa, kanko yejjitanta lam, mi yejjitanta mo. A faami ka, c'est la famille. Waaw, piyun kun non, waaw, ko mixtape o yaltata kadi, mi noddi mo, mi holliti mo. Mais juste, a faami, so waɗi, aray o waɗi ko jeyi. So waɗaali kadi, aray kadi o waɗaali ko jeyi quoi. C'est ça. Waaw, haray en tout cas, waaw, il est le bienvenu. D'accord. Eey, man. Kono kadi heɓuɗaa noon quelque chose ko anndanɗaa ɗum ɗo weliima e nder musique ma on. Ni a hara ɗa woni easy, ɗa woni tranquille. Raconte nan ɗum ɗo. Non, ah si, ɗum ɗon. Parce que Anndi mi jonno ɗo 2 ans. Harlan e tolof tolof seeɗa, tu vois. Après ko mi arti, Black Family tawi jooni seeɗaama, a faami, Magada no to, MG no to, tu vois. A faami, parce que min période ko mi yahayno hari ko menen fof, mais ko mi arti tawi mo kala yehi. Est-ce que a faami? Et puis aussi, mi continue ɗon kadi aran on, mi continue musique ko mi watta ko mi selaali. Anndi si ko woɓɓe goo ɓe selayno. Ɓe découragé. Est-ce que a faami? Waaw, mais ɗon kadi ko mi continue ɗon, ko mi continue ɗon, ko ɓuri lan welde, ko Big Dajul yii lan, o yii golle an ɗen, a faami, hay kan o apprécie, haa min yiltiti kadi haa hannde album. Hino ni quoi, ɗum ɗo franchement, ko huunde quoi, parce que fiyon no hari ɗuuɗi ɓe nde, a faami, ɓay tun o alaa ɗa, o yahata quoi, tu vois. Mais sa calcule kadi Asi, o génération mo mi waddi game fop, Tisbi Flow, génération ɓe mi waddi ɓen fof, sa ndaari au fond, a tawi fop acciti. Faami, ko min tun existe jusqu'à présent, mais haa jooni kadi lan ka mi woni ɗon quoi. Anndi ɗum ɗon so tawno na golle. Watama hewtande ɗon. Voilà, watano lan hewtande. Kono no faala yo ɗum ɗo naɓe, konto hannde tawɗa place ma o ko ɗo woni. Ko be yaha toon Tisbi. Honto? C'est-à-dire a continue haa tawa vraiment a hewtoye ɗo, ma ɗum a hewtoye ko kaarijo hewti, ka a faala tawde réellement, si yehi haa tawi hannde kadi a tenata, ɗa waawi accutude. Asi, min ko min tas tawno no musique yoɓay. Min mi alaa goreejo ka game. Waaw. Waaw, non ko mi alaa ma. So tawno no hara musique yoɓay, hara Pullo Fuuta no anndi talent artiste jo tigi tigi. E ka min hannde hannde, e ka na ɗo mi wonayno quoi. Ça aussi. Est-ce que a faami? Parce que c'est que anndi tun quoi. A golli, woodi ko waɗuɗaa? Non, non, min mi gollu, Asi. Na mantugol hoore hannde. Ay, an hannde hannde, e ka hiɗa fewndo e parti goo, an tigi a santira hoore ma gollu quoi. A faami? Mais si tawno nun ɗum Pullo nun jonnitayno nun kini ɗe e kan, e ka himo mun. Himo mun. Ha, harayno min hannde hannde alaa comparotooɗo e Tiz. Parce que min, e kan étranger jo, si darike ɗo laay mo memminde hoore. A faami? Parce que wonaa mantugol hoore an quoi. A faami ka, mais anndi tun, ko anngal jonnindirgol juuɗe ngal. Mais actuellement là, alhamdulillah. A faami, miɗo ka laawol, mais ɓe yiyoya yeeso quoi. Ɓe yiyoya kadi yeeso. Ɓe yiyoya yeeso. Yeah. Piiji ɗi noon nder. D'accord. Ɓay hewti heure mo wayntuɗen, merci beaucoup. C'est juste anndingol on. Tisbi, bon, hiɓe woni prêt, si Allah jaɓi le 18 hare habbite mo. Mais lan anndi noon en ƴettete mo kadi spécialement si album o yalti. Inchallah. Ɗum haray de plus en heɓi piiji ko waawa e détaillangol. Mais ɗo anndi mi wolta goɗɗo hara ɗo humpa ɗum noon déjà hara hannde kadi mi wawata on hollugol. Anndi jaman ko yalti o hara c'est fini. Donc dernier mot ma on, Tisbi Flow. Ok, juste, ko mari ko min na tun a faami, kala Guinéenjo yo yaw abonno ka page e ka chaîne YouTube. Parce que Jam Hiya, Jam Hiya on waɗay DIAM, waɗon HIA. Waaw, yehe abonno ɗon parce que album on, na album camo camo, ko album international. Parce que sa nani mi innima featuring ji no ton, parce que hay wonɓe Mexique no tawa ka nder album. A faami, album on, yo ɓe yaw ɓe abonno, ɓe ɗumanno quoi, ɓe abonno, ɓe partage, a faami, he kamɓe like. Jour concert aussi, concert on kadi le 28 décembre. Hara yo ɓe aru kadi ɓe yiya piiji kesi. A faami, anndi ko feƴƴuno mi waɗi goɗɗum. Mais ngal ɗo, lan huliya. To taw hara ko public o tigi taw. Non, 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 ko ɗon sa, ko noon sa wonirta quoi, parce que anndi déjà ɗon anndi ɗon hara piiji ɗin yalti, heɓay ko ono kadi ko waaw ton kiifude tranquille. Yes, I, en fait aussi, la waɗde shout out fop quoi. You know, la waɗde shout out fof, la waɗde big up Big Daju, Rabbana Connection, Sellu, la waɗde big up partenaire ji ɗin fof. Rabbana Connection woni staff amen on quoi, nder quoi, nder ko Rabbana Connection. Yeah, Rabbana Connection quoi. Fiyon Rabbana. Non, non, faamu tun, kene de, anndi wo e nder jonde si jooɗaama to, en nay waɗe Rabbana quoi, faami, ko ɗum ɗo waɗi si min waɗani Rabbana. Non, Tisbi no mari flowji quoi. Est-ce que a faami? Sa ndaari kadi titre album on ko Misal. Misal, ya, voilà, Misal. Ko ɗum noon tigi no woodi piiji buy. No woodi piiji buy quoi. D'accord, allez. Yeah, aray toujours mi weltike, franchement. Merci. Ko embutuɗa lan kon kadi. Merci beaucoup. Lan anndi inchallah min artoye. Mi hertani. Mais quand même, merci beaucoup. Non, ala problème. Hari c'est juste courage. Ok. Anta jamanu kiifude. Yeah, man. Merci beaucoup, onon wonɓe la suivude ɓen. Donc, ɗo anndi heure on yoni 23, donc, ɗo anndi ko e ɗo mi woji pagol. Merci beaucoup on fof. Merci Dream Company, Giɗo Jama. E? Moɗo ƴettee mo, ƴettee mo, ƴettee mo fii Allah. E Giɗo, Giɗo accitana ligne o, ƴettu, ƴettu. Non, ɗani min lay. Ka, merci. Yo noddu, yo noddu rapidement ɗo mi kuppude. Alors, donc, game on ko ni, ko yo wulu, ko yo wonu so, hein, jolane la TSB Flow dole, please, mi jeeji on. Mono fala kadi andude golle TSB Flow, he, min yo le 28 décembre, are ko concert Striker. Donc, non, onon kadi jama, min inni on, he, ñande are tu law. Wone prête aron law. Wone prête hara ɗo, he, miɗo ƴette ko ƴettuɗo wo. Are no ardirɗo wo. Waɗe no waɗirɗo wo ko bewre. Il suffit tun mo be yo aru hara quand même ko addi makko on ko fijundaaru, ko pagaay. Hiɗon anndi déjà Dream Company addana en sécurité, hara woton hulu hay e fus. Hey, hatta kadi no, parce que nini ko jahangol kadi. T-shirt ji maɓɓe ɗi woni disponible, blouson ji ɗin. Striker, si tawi ko complet Striker falɗa wattagol ñande, fop no woni disponible. Précis Sellou! Tanti Aissatou, hannde ko mi, hannde ko tuuran. Iɗo waawi yaade waalo ɗaano, parce que déjà mi hetti Précis Sellou. Giɗo, o noddi. Son Halima on kadi woni disponible, yehe ndaaro mo, kiifo mo, donc miɗa problème. Hi, mais ɗum no ko be miɗa. Allo, assalamu aleykum. Allo. Allo. Oui, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaarama. On jaarama, nala ɗo. Alhamdulillah, ko hombo? Ah, ko Offset inde ne. Offset? Ah. Ok, Enzo Busy, ma hen. Ah, depuis Medina. Yes. Way, miɗa suivre ni. Ah, ok. Émission mon. Ok. Way, toujours la ndarde ɗo fi concert Striker on. Concert Striker o, ya? Way. Haɗa ɗa woni prête? Ah? Ɗa woni prête fi concert on? Ah, ɗa woni prête kay. Ɗa woni so? Ɗa woni so. Est-ce que a nani ko Dream Company woli ɗo kon? Eh, mi nani kam, mi suivi ɓe vrai. O inni wo? Ah. Ñande ko concert Striker. Ah. Kala yimmuɗo trois sons. Ah. Ko Striker yimi, hara o faljaali, o yimi complet. Mo mari t-shirt e kappu e liberté ko waɗiɗa Striker vidéo photo ha tuma on faala wo. E, amin, amin mi heɓay ɓay parce que mi kifa Striker vrai. Ɗa wawi yimde sonji makko ɗi? A jali de. Non, andi, immugol ɗi ɗo toujours, ara wona. Kono na problème, kono ko sufi to ya woni prête, hein? Concert o ñañande min déjà, ko nodduɗo alan ɗo, ko la faala, ko ammi anni yo hendo ɗum ɗon. Non, mais a woni prête fi mum, vrai. Merci. Donc, ni ɗo le 28 déjà ɓadike, écoute sonji makko ɗi moƴƴa nani? Abi, mi nani ɗo wola ɗo, par exemple, fi ƴawgol jaɓɓagol mo ka aéroport, mais mi anndani juste compte fottete quoi. Ko Jama TV, ɗa anndi monument Colobane ka? Ah, la anndi ɗo. Sa ari ha monument Colobane, noddu men tun, kala numéro mo jogiɗa ɗo ko télé. Ko oɗo mi jogii. Voilà, noddi oɗo, inname kankaari hiɗa ko monument menen mi yaltante, parce que ko ɗon tigi menen men moɓondirto. Ah, d'accord. Donc, hara on ara gila e 11 heures, meɗen habbi on. Ɗa mari t-shirt Striker? Non, marala, on faala, non. Donc, noddu oɗo numéro kadi janngo, ma hannde kikiɗe, si ɗa woni prête. A sooda e gooto, mi livrana ma ko wonɗa ton. Hara ñañande ko non ɓornotoɗa, ɗa woni prête. Ah, d'accord. Toujours, c'est du fait. Merci. Love. Ok. Ouais, cool. Thank you. Merci. Donc, ko Striker, concert makko ko ɗo fottete Jama TV, fii ɓe annda Jama TV ɓe, ko Monument Colobane. Monument Colobane, si ko taxi man joynuɗa ko Monument Colobane o addete ɗon. Si ko taxi moto, menen waɗoɓe cak cak, parce que min ɗeɗo baɗe ko cak cak min e waɗde. Andi faami to a sarne no wuli mbuuɗi ala, gemo no satti. Donc, on nodde men tun, wone prête, on faami aron. Giɗo Kombo. Assalamu aleykum. Allo. Allo. No way? Oui, ça va, ɗa e jam? Ɗan to mewle. Yettude Allah. Innde nden? Khadi. Haadi, d'accord. Eyi, mi ino ren ɗon, fof lanɗo fasne jam gora. Awa, haadi, a wele tun nodduɗa lan quoi. Awa. Wele, wele tun. Suivi émission on quoi. A suivi émission an on? Ah. Ko émission an hiɗuɗa ka ko min ko style an on hiɗuɗa? Non, fof dal quoi. Eh, haadi, merci. Innu tun, innu tun, haadi, innu tun ko style an on man welu man kadi. Haalu tun. Non, style ma weli lan kadi. Eh. Ka star. Ko mi star ka? Ah. Na mi ɓen ɗon ka? Na ɓen ton. Haadi, merci beaucoup. Ok. Allez, big up. Ok, merci. Ok. Eh, ɓe lancera message, wi mi. Eh, menen Himaya. Ko men Himaya? Gawa Himaya. Eh, dimanche, men marɗo ouverture janngo. Ok. Eh, yara en après, a noddoyee lan ɗon, si Allah jaɓi, ko on numéro affiché ɗo ɗon, après haalna lan, mi waɗana ma vidéo, nani? Ok, ala problème. Allez, merci beaucoup, Hadim. A jaaraama. Ok. Onon wonɓe ko commentaire ɓen, ɓen Sophia, merci beaucoup. Lima Idrissa, merci. Aissatou, on fof mi weltanike moƴƴa moƴƴa no Mamadou, Didier, voilà, Bella, merci beaucoup. Mi weltanike ma. Ada Dera, merci beaucoup. Seri Koko Abdoulaye, merci. On jaaraama buy. Enzo Bizi, merci kadi ko wonɗa la suivre ɗon. Donc, Giɗo, mi waynito. Anndi an kadi acce haa ko hewti ko mi jippoto accitana la ligne. Non, Giɗo an kadi manta bon sappango parce que hannde ko samedi de. Ok, ma hen ƴetten goɗɗo. Allo, assalamu alaikum. Allo? Allo? Giɗo, oui. E Allah, juuɓe ɓen, ɓe nodde lan hara ɓe hulu wowlugol. Kene mi hulɓine woni. So noddi lan, hino waawi wowlugol tranquillement, min mi wattan hay fus, c'est quoi ça? Giɗo, ƴette goɗɗo. Abdoulaye, ene, Cactus bi noddaali. Lay original, lay original. Hey, ani dina la sora, lay original. Fi nana no sonji ma ɗi fiyalla. Allo, oui. Allo. On jaaraama. Ouais, ça va, c'est comment? Eh, ça va. Eh, fiyalla, tayna c'est comment quoi, tayna c'est comment, mi yiɗa few. Tu vas bien? Voilà, merci. Ah, merci, non, c'est ça. Je vais bien, oui, ça va. Les affaires, ça bouge. Ta haalu français, on ittu français, walla pulaar ngal, ɓayna fi ko mi wolɗo yimɓe ɓe njala. Non, anndi pulaar ngal wonda e faamu ɗon. Kena fara danata pulaar. Nani pulaar, kono des fois ça m'échappe quoi. Mon frère, yewtan fi Allah pulaar ko min français on selu. Mi yewtete pulaar, mi anndi contenu yewtere nden, c'est quelque chose de très important quoi. Ok, tu vois, awa, on, e Allah, kono woni te français wowlu giɗo an, giɗo an kadi falji tan. Yeah, aray ko hiwrogol invité ɓen ko. Enzo, merci beaucoup. Yo, Tiz. Tiz bi yehi, Tiz bi yehi. Yo, Tiz. Tiz bi fulo ala ga Enzo Bizi o yehi. Donc, si ɗa mari message ko lança, donc har meɗe heɗitima. Bon, non, Tiz laa bëggoon waxal, comme génn nice. Donc, kene fiɗo si Tiz bi ala ɗo, min, ah, si a wata yoddude an, a hala genre. Non, Allah encouragement quoi, tu vois. Ayo, ah, sikku mi de. Golle ɗen no laɓede, juste sois focus, vise l'important quoi. Voilà, c'est ça. Yeah, c'est ça, carrément. Merci. Thank you. Ok, merci. Ok. Donc, e hombo kadi, Mouss Dada, Mouss Dada noddi yewten. Mi, seni, anndi min la mari artiste ɓe, mais a yiyata artiste ɓe an ɓen, ɓe yaltata, a yiyata jamais ɓe memmina game on. Wonde kadi hay so on wawata, mais il faut sortir tout, yo sorto, parce que on windi que déjà kon artiste, wona lay original. Mouss Dada. Ono min ngala yiwde. Et puis non, o windi que kon artiste. Mais c'est quoi ça? Allo, assalamu alaikum. Giɗo, erango yoni goy 33, yoni goy mi jippo. Hein? Awo. Alors, patron o woy mi wayno, wo ɓe addana hirande tew. Donc, ɓe acciri ni. Dan déjà hande ko samedi. Hande kala doit yaltude mbaɗa sar ne faya quoi. Anndi min ko mi yehi wo ko layta. Donc problème ji ɗin ko woni wo min Asila woni prête. Haray on jarama, mi weltani ko moƴƴa. Haray en samedi prochain si Allah jaɓi, même heure, même chaîne. Haray nokku mi toroton préparé fii concert Striker on, préparé ɗon fii Tisby Flow. Ɗum ɗon noon lan anndi sûrement mi waɗano émission spécialement o waawon détaillande ɗum en annde Tisby Flow ko honto mo iwri, ko honto Tisby jeyaa, kono ko surprise watten mo. Ko noon tun e min tun faami. Allez, merci beaucoup à toute l'équipe de Jama TV. Mi weltani ko moƴƴa moƴƴa no surtout onon wonɓe lan suivre ɗo ɓe en direct ko chaîne amen YouTube woni kadi ko page amen Facebook. Min on I love you mes bébés d'amour. Mamoudou Six Avenir Shop tati tati ko kamɓe ɓornina ɓenni he Asi watto quoi parce que ala mbuuɗi ko sooda wini ɓe ok merci. Yeɓɓe no minimise lande. Allez, giɗo. Ciao ciao. Bisous. I love you. Dream Company, meilleur promoteur de Dakar.